تفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أري مصيبة جلبة هديتي بمن أودو ساي أودو راديو أري باو من يتودي الله سبحانه وتعالى جولن ينلا صلى الله عليه وسلم أري هند يوتر من دنو يلو نو شيخ ماكي نون كو فيوندي كون هند دون كو يوبيتي اندو لورو جوم بنتي sunnaji hana di wade de mudum e piji faljereji kadino ton wadete de mudum rentinle mudum haray non kwadi ko ndudo lewru ko lewru teddundu jeyandu e lebbi Allah subhanahu wa ta'ala lebbi burdi teddude kamak e ngandal Allah subhanahu wa ta'ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah o janti minha arba'atun hurum limore lebbi din ka Allah ko sappo e didi no majji lebbi nay hormanteji tati jidi no hikkondiri ngo sabbordo donking e donking e jombente e lewru rajibi haray non dido no wodi do nafore de andintinten e jama'o e den nafore haray lewru ndu wonali hormanteru lewru no wona hormanteru duwana teddundu kono hara Allah subhanahu wa ta'ala shar'inali e mayru dewal hertinga buyno falja do be ndara nokkure teddunde ma be ndara sa'i teddudo be wada don dewal piji didi di jokkondira mathalan rajibi ko lewru jeyando e lebbi urdi teddude ka Allah ko jeyando e lebbi Allah hormanteji di kono Allah subhanahu wa ta'ala shar'ina e mayru dewal hertingal ngal tawata dalil selludo no tabite mudum kono woni nafore non dum nafore molanande no dum nafore nen ko duita ngol yangi jiyabe ben so wana be baraji dewe wowude de no don kadi ko renete e mum Allah kadi no sowa e dul lewru don kadi bakkatuji go wadi wadede din taw sidi wadano ma dia lebbi dun do lewru mo wadi di hare bakkatu yidi no sowa ko do woni nafore mu mathalan mo juli rajibi ko sayi teddu do woni rajibi hare baraji di no mawni ko woni hare julde hertinde ala korka hertika ala julde hertinde kadi ala jantore hertinde ala do woni nafore de karam ko ben janti e mudum buy falje dum de ngandi no wodi julebe jemma wi ado ko nela rasul sallam no royri e mudum dum ko lailatul bara ko andinti nenten dum do ko fiita no yowondiri e ko fewndi den do kon e mudum no wodi bus si nokkure madum sa'i teddi be wada e mudum debe shar'inaka be ndara sa'i teddu do ko dum defata buy hor go rajibi fow ma subgol nyalaade go hora ko wowi kon non fuu no waɗe tenen alkamisa sappo e tati sappo e nayi sappo e joyi fop no waɗe juulugol jemma siɗa wowi fop ɗa wawi wadde ma si Allah arsiki ma sa wowa kono ay mike jemma goo woni hawrodiri ɓay wonde ara goɗɗo no heɓi softede kono arana anni e wurnitugo rajibi ɗum ɗon faameten oɗo qa'ida mo hana faamede nam haray ɗo ɗo lewru ndu wonɗe mum ɗum ko jombente ko lewru aranuru e lebbi fergunelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lebbi ɗi julɓe ɓen kontata ɗin nduɗowol lewru aranuru ndun haray nduɗo lewru taw ndu jeeya e lebbi hormanteji ɗin no ari kadi ɓure e mayru tabituɗi ka sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki afdalul qiyami afdalu solati ko solatul leyl وأفضل الصيام الصيام في شهر الله المحرم بما كي كبوري موجودة جولو غل جولو غل جمع كبوري موجودة كوركا كهور غل كليور الله هرمان تيو هذا حديث
no wawa simo beccondiri e haditheje go faamu go lodo hadith no ari e haditheje go hollude wonde mako horugol sabbordu suuma e buri moddude nduuma gol nelaado e mudum be rerdini e mum be maaki zaaka shahrun yaghfulu fihi an-nas bayna rajab wa ramadan fihi turadu al-a'malu ala rabbil alamin be maaki sabbordu suuma e ko lewru wondu hakkunde rajibi e sumaye buyno welsindi e mayru ko e mayru golleji jiyabe be webitete ke Allah subhanahu wa ta'ala hadithan no ko sahih targhib wa tarhib muselli idan karamo ko be ben hawti dir gongol be maki wonde man ila sallam hadithe arano ko be mako no mo ko adobe humpitede ural horugol sabburu sumaye ko dun do woni kongol burgol dornulde gol holli ko horugol sabburu sumaye no buri horugol jombente kono dum holla wondema horugol kadi jombente ala bural horugol jombente ino mari nafore no mari noneji didi e korkato no ton sawmun muqayyad ton sawmun mutlaq horande wellitine hora e lewru dum balde subade aranandu fu hein no tabiti no selli tawde nelado atlaqa fil hadith be maaki afdalu siyam الصيام في شهر الله المحرم صوم المقيد كهور قول جيني اي سبو نعم اتون كدي صوم المعتاد اي مايرو كوو دا هورو دي كون هورا اي مايرو سبو تاتي سبو ناي سي دا وي هور دي تنين يال كاميس اون كدي اينو ناتي تون اي مايرو اذن حراي اي دون دو اودو حديث دين فاما اي ماكو بورال دو دو ليو اي ايجي تابينتين دي وندما جومبند كو ليورو الله حرمانتيرو amma sunnaaji wadete din en jantike gotu ngemum no jeyamum horugol ko dum do ari ko tabiti e mudum horugol gol imma mutlaq madum muqayyad madum ko wowda horde ko non ko sunna e mayru amma julugol ala e mayru julde hertinde de goddo subata jula e ka korka do mas'ala no webiti do fewnditi do e hondo wono masala yalli jombente jenay sappo on hauri e asewe yalli en horay de nyande sappo fi hondo nelaala sallallahu alaihi wasallam be maake hadith mo karamo ko be go o selli hondo on hadith be maake la tasumu yawma sabt illa fi mafturida alaykum be maaki tan horu e asewe sina ko farla e monkon on hadith mo mari wajhan mo mari jeche didi nokeli didi sengogo imo hubiti sengogo imo herti no imo hubiti kala nyalande asewe hino hada kala korka wonuka e asewe no hada sina ko farla ko don no hubiti ka hubiti na korka asewe no hada sina ko farla ko don mo hubiti na holli do sen yetti ko ko hubiti do en horata sappo je sabbo rusuma e parce que no nati hadith ene la sallallahu alaihi wasallam tan hore asewe sina ko farla e mon ko sappo je sabbo rusuma e asewe no ton den asewe rare na ko farla non jene donkin asewe no ton non tan horu sina ko farla e mon kon en diway asewe re gon ton non no nati ka hubiti don no nati ka o mum non jego juldando asewe no hebo ton non don kadi no nati ka hadore hein non sum yawman wa aftir yawman horu nyallal taja nyallal sa hori e juma sa taji e juma horata e asebe non don hare a wadali siyamu dawud non awani sum yawman wa aftir yawmain non ka umum o betito non nonati ka hadore don naya horu den nyande non nonati ka siyam ayyamil bid non
نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم نعتبر ده حديث سلول من شيخ الباني تيجي سليني حديث أنك صحيح الجامع سنعري كباب الشمائل كان جدي ونن كاف جدي ونن كان النبي يفعل كذا وكذا لما كان النبي صلى الله عليه وسلم يسوم من الشهر يوم الثلاثاء والأربعاء والخميس ومن الشهر يوم الجمعة والسبت والأحد لما كبهورة إنه لورغو ayamu bidha hawra eno talata alar bal kamisa hein de balle kadi hawro ya juma e asewe e ala hadith onno ka shama'il at-tirmidhi cheikh abdul razzaq goti fi hadith on don non non natika asewe ka den kadi en horataade idan do ko hubiti kon en heba won fiqul hadith on taw do en arde hadith on herti sengo go hotto herti horugol asewe tum harako dum anniyanida taharri dum non no tonga donc sengo go herti na sendari non ka hubiti don na bay li batadi sunnaji do fo ballat nala sallam yura'i alhal bi wata shar'inde wah kongudi nelaado din ko wahyu ko ka alla di wi alla no wi fi wahyu walau kana min indi ghairi llah la wajadu fihi ikhtilafan katira nam bay tu wahyu ko sunnan ko ka alla iwi lurre ala tato nam dum holli wande makko ko dum ibnul qayyim jicci ni ka tahdhibu sunan be maki ko jicci ko باو بي هايلاده موجه احاديثه موكا مختصر سنن ابي داود مو امام المنذر والاختصار ابن القيم شرح موكا دفتر لابانه داري دو مهايلي مساله موجه نون تماكي كامبه تي حديث وادي بتحير كون رجح وندما كوتا حري اوني كو حدا سابو دي سنناجي دو فو سينوي كو خصوص هور وال اسيون تيكي حدا sina ko farla ko fi sunnaji de fo en bugotodi ara en heddora horu gol fayda sunna no woni rasul idan be maaki dum do taharri on yani ko ebbangol si hawri musadafatan hare hada ka fiw no sabu di sunnaji do no woni rasul ya anni ke hor gol sabbo e je sabbo sumaye asabe hawri ton a horimo a hori asabe ka horal harana ka di ko farla na kono bayna taharri falada ahori na jeego men no woni jeenay men no woni sawmu dawuda men no woni hein sappo yoy men no woni sappo yoy na elo fa ahori de na sappo njango ay sappo njango na ko musadafatan na na kanyun annida horugol na ase faandida horugol na idan don ko fiqhu matnil hadith on jara sen dari kadi o do hadith ko karam ko be yewti mako naam tawai karam ko be go on lo ini hadith on sen dari hadith je wonde ka sahihaini wonde ton fis horugol asewe en jettai no wode karam ko be asewe no hore mutlaqan sabu lo ugol hadith on kamabe hadith je wonde ka sahihain ne la sallam maka no sonnaabe go sonnaajo mabbe go day mo hori juma be maaki a horay jango dum ko asebe o maaki o be maaki a wataju hein be maaki la tasumu yawmal jumu'a illa tasumu yawman qablahu aw ba'dahu on ko sahihaini woni imam malik no lo ini on hadith hadith on ko lo udo kamako no ari kari hadith selludo kenken won do ka tan ini ka sunan abi daud wonde manela sallam ko bureno horude ko asebe e ala be ma be landa fi hondum be maaki ko idi je didi heferabe be fala be lundade naam on hadith ima daftere do be ash-shamil al-jamil kamil fi al-hadith sahih shamil karma ko jonno mo bi hadith je sellude dem fo hadith on der to joni enen e wi en ha en in hadith on selli naam sabu karma ko be go be imamu be molana be no selli ni hadith on naam sabu dun don en hawti ndiri hadith on en golletirimo ko taharri o woni ko hada naam wana
musadafatan dun no mari mas'alaji buy fiqhiyan taw mo ndari cende go bus en andi dina men kanko ari mas'alaji dina din fop ko di ari ko ja al jam'u bainal mutamathilat wa tafriqu bainal mutabayinat ko hauti dir gol kala ko nandi kon fop wada no ko ngoto dina kanko no sendindira ko seedi ko wana le fiqhu sendindir gol ko nandi fiw dun no mari mas'alaji buy hay Sheikh Albani e hore mum ko be jabi din non kono be ja hayda be maki ka horo ka jurugol al-ansara be maki hadith no ari mu Abu Sa'id al-Khudri filliti wono ko sahih al-Bukhari e Muslim wonde manela sallam be maki ibe hadi jurugol bawo al-ansara hadith no selli Ali ibn Abi Talib filliti ne la sallam wonde ma be hadi jurugol bawo al-ansara sina haran angen ngeto wal no holli hadith on don alan sarano jule no hadith ali on no hadith abu sa'id on kanko atlaqa ba'da al-asr no mu hada no ta ko nahyu ta ko rukhsa yo jule no sahaba bi sappo e dido no fillide hadithe ji sellude king julugol bawa alan sar no mi tanjini do julugol bawa alan sara ko manhiun anhu bi khususihi no woni ba ta kari ko fihi rukhsa hadi sahaba bi sappo e dido be waota fottande hunde mu hal mutabiti haye Umar wonde mahada eno be jurugol ba wala sara be suudo be juula Ubada ibn Samit no jeya mabbe juula eno be inshallah e don no daano hada daano kon non sheikho wadi sheikho wadudo jam'o be hawtindirde be maaki alan sara no juule fodde nangen soydali ka do be be jettali qaida be ardinali innugol jon ko hada kon ko dun ardinte e ko daggi kon do be wadu jamu be hawtindir de ngandi le si haditeje beccondiri laawi tati ko di jokkondir no gerdete non hawtindir gol nasuji di ko en hawtindir na en hay ko fus kono se nginni asewe tun no hada horugol en hay ke sunnaji go da be hawtindiri hadore den e daga gongol do kari hawtindiren hade gol horugol asewe gol e daga gol di ya sunnaji gadi en wadi jamu ko dum do woni le awwal khatwa ko teppere aranere dem woni ka hawtindirgol dalilaji di tawata di enen sikketen hidi beccondiri ka dina men dalilaji ala beccondirni ka haqiqa ko woni e yi ande jango won e yi ande woni do jangudi kanko ye wonde ma hadithaji din no serti kono ka haqiqa di serta fi honnun ka Allah walau kana min indi ghairillah la wajadu fi ikhtilafan kathira itawno naka alla iwi qur'ana e sunna en taway no lurre buyno to kono andirde defte buy windade taway hay uslubul njobbudi windo won taway no serti tawde naka alla iwi do sheikh on hawtindiri hakune hadithaji de ko do wadi do hay kambe e defte mabbe go nano wobbe woni wadde ta'assubno sheikh on kambe tigi hay fi ko burani be ko tahore asebe kono ko uslubu ilmi be yari njobburi gandal on woni gal gandal be yaw ha faida ayi wa wasitai hibe yi wonde mahoru gongol no dolni kadi am fami be yewti dum e defte mabbe bus idan ko du wadi yarai mo taski ke ndari moja mardo ko enete kon haramo mari marande gandum ko fandi wo ko ndari nandu didin o tawai ko buri dolnude ko horugol asere si hawro ndiri sa dafatan amma taharri on tefugol horangol non ko buri dumannaade kon ko hadeede haray o do sunna haray no jeay sunna horugol o do jeenay e o do sap ko sunna mo hebi balde go ton tawde ko lewru teddundu ne rasul sallallahu alaihi wasallam korkano moye mayru are ko dum buri moye idan are no do non piji go rentintede ndu do lewru imbe ben hani renade mudum ko be renorta ko tawde ne rasul sallallahu alaihi wasallam be maki iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah kulla bid'atin dalalah sinchu gol ka dina ko hunde bonde Sheikh Albani rahimahullah be maki
hare aqallu darajati al-ibtida' fi ad-din ko wondema ko kabira ko saghira afwan ko buri fandude e ko goddo sinchata ka dina ko bakkatu toso ko na innu goldei haray ko makruu bid'a makruha ala bid'a fop ko dalala ko muharrama kadi aqallu daraja ko muharram on tigi wadi ya'sam ko wadi bid'a jidin ko renetedi e mudu moja no jeya e mum julugo le ndudo lewru wobbe jula e mayru dum ko tabita do en laado sallallahu alaihi wasallam julugol nyande jeenay wona julugol nyande sappo julde araale mudum no jeeyay mun lotagol longal alaado few nandi an kesan nandi an kidda taba ndun ko nandi tata ko nandi tinagol firawna e koneli mun ko be yolano ko waawa ko wurni tagu wurni tugol dum don haray alaton lotagol ala salliga gol ton ala e ndudun do kadi nyande sappo salmo dir gol bay dum no batti wonugol dina nawon nawon do sa salmo dir gol ala ton few idi ala kadi nyande sappo few wano andi no wodi faala be hay sunninde dum yanyangol be ngure mun den hertingol den nyande ala ton hadithi ardo ngo sella holtingol ala e ndudo lewru few jokere nan ko dewal ala e ndudo lewru jokere nan ko ibada min ajalli al ibadat adi ale bifo few adi ale bifo dawa jokude enda dun kadi ala e ndudo nafi ko ndu bidaatu sana kono ala e mum few dido fop ko watta yila e majji sunagol kadi ala e ndudo lewru o wodi wobbe be ndare munasaba de ngande al husayn ibnu ali radiyallahu ta'ala anhu sahaba jonela sallallahu alaihi wasallam teddudo mo ahlus sunna wal jamaa konti wonde mako ko sayyidun min shababil janna ko hojo jeyabe sukabe nato be al janna ben ko sahaba jo no hibbuhu wanu jilluhu den yidimo den teddinimo de yi fadlu e makko ko ahadul mubashirin bil janna ko weltinirado al janna idan ko dudo lewru o warano ahlus sunna kad no yi qutila zulman ko warira ko tonye ko hombe no wari mo kadi ko innube no yidimo ben kadi ko yimbe gadara jamfotobe noddunobe mo inni yobe yawbe wada mo bay'a tay imamujo goto imamube julbe mo fof fotani no woda dum ko Yazid ibn Abi Sufyan no be noddi mo ton be jamfimo be warimo innube no yidimo innube ko be ahlul bayt ko ben kadi sinci o bid'atul huzni bid'a innugol no sunade kanyum haray yetta ka faje madum wada no wadiri wo min an wa min sunufil huzn no be wadirtawo dum ko bid'a munkara la thawaba fiha la yadullu alayha al aqlu wala shar'u hakil tindinadum nelado sunino kono nani be sunori nelado weltino nani be weltori na o saido be weltino idan dun non holla wonde ma nahnu nahuttu min darajati al husayn den cippini daraja makko Abdullah ibn Umar wajino mo hawulli jokkitimo haedatal innimo wallahi ko be wari bamma ko be wari kadi al hasan parce que be wada no mo poson ko dun yittimo kufa addi madina be ni be mo labana li bemma labanta Abdullah ibn Abbas kadhalika ko yaltata makka Abdullah ibn Zubair kadhalika fop be labani kadi gutila la an ilmin ay bi Yazid Yazid fus anda warede makko Allahu kan ko hore makko al Husayn o wiuno wonde ma bay Ibn Ziyad inni ko be o jetta jungo makko ko watte jude ko piji didi nabalan ka Husayn ka Yazid amiro si tawno girde tan Yazid ko amiro ya tano ka makko belletu holli be haba
feu feu hollingen go ala hakune mabbe feu ma o yiltito ko ari ton ma dum o yaha fi tagri min suguril islam ka jihadi wadete o yawada mo jihadi hatta yuktal o ni ko be warta juude makko ne juude makko ibn ziyad kana ghashuman zaliman mashhuran bizulm allah o yo watta dum fa kutila zulman allah رضي الله تعالى عنه آمين يلا يرمم آمين نحن نأسف على قتله ان تيغيدن سوني كو واراكو كونو نون توما اندي تودم مو ان هباي سونو دون نون وني هاندي وني جانغو وني فادي جانغو اما تخصيص هذا اليوم بالحزن هيرتينغون غال دون يالال سونو لا شك انه بدع لا شك ان الحسين بريء من ذلك دون كو بدع الحسين وديتين دن هوندي كاتي هاراي كادي باي هاندي e muwasalat yidi no duudi ka yimbe ben yidata ton famondira de ngandi joni date sakitugol bid'aaji din hino duudi nawoni haray yimbe be yo rento wattanila edim piji radio ji no udita goto be yewte kala ko faala dina kan hande kadi woni deba ko ne laa sallallahu alaihi wasallam tumuno kon jadal vinjugol e dina yimbe ben daru kala ko batti deftere sunna den haray be jokka haray bay hide wonde ga hare no wodi kongodi di beydi toton e mawdu o hare mi waway darade do inshallah hare kala faljere wonde e yewtere andeng hare dun non koy mordi an e shaytan inshallah hare kadi hedi toto ben hibe dabira e hahin tashihul khata inshallah selingol faljere ne o tigi ko sawaba fala o mas'ala mo mi adi jantade da mi fandaki mi jantaki inde karamo kojo do no wodi do wobbe ko be faamirta gandal ko karamo kojo naam njaram sinadum no wori kibarul ulama sen jantike en jantike be en jantike mas'alaji be lundi dalil din en susata inno de disella no wodi sabu hurma mabbe on Malik bin Anas Abu Hanifa Imam Ahmad Imam Ahli Sunnati wal Jamaa mumar riwayat e mas'ala goto atawai umari buri khamsu riwayat imam shafi'i umari al jadid wal qadim shaykh al islam ibn taymiya ma'a jalalatihi umari mas'ala ji lam yutaba alayhi mas'ala ji khalafa fiha al dalil wa lam yutaba alayhi bi jokaka e majji sen dade shaykh al islam man yajru ala takhtiyati al shaykh man haraku jalalatu al shaykh naam ko du wadi buyno do ayya shi'ara mabbe atawa be anda gandal ko dun enen en jantaki do karamo kojo naam karamo ko be fof ko teddube men karamo ko be ahlus sunna wal jamaa be fof mabbe ila sahaba be ne laado ben sallallahu alaihi wasallam ha hewti do karane do sunna ko karimun alaina nuhibbu wa nujillu wa nahtarimu inshallah iden teddini mu hiden yani mu bural faljereji de be faljidin be mari ajrun wahid fal ko be hawri ko la shakka be mari ajran ko yimbe labu be bernde yasiki waqi yashhadu lahum dhalik sayyidani be dum defte mabbe den no sakiti on sheikh albani rahimahullah defte mabbe den hande ko hombu woni ala fop ko kalluna ala ki kutubi nawoni fop hande sahahahu albani fi sahihu kadha wa kadha yakfihi dhalika fakhr yoni be teddungal kambe tigi be rerdinaano wonde makala ko sellene laado sallallahu alaihi wasallam ko dun madhabu mabbe on de ngandi ka fuddorde defter mabbe sifatu salati nabi no woni do sal no woni ko hordum be rerdini yimbe ben fop jokkugol hondun dalil naam ko dun ko madhabu mabbe be ala defter de be windi ala namatil madhab de ala naam be serali be nodde kitabo e sunna enen kadi ko be noddi ko woni de noddande inshallah be mari mas'ali afrad be rutti e mum wodi yahi kambe tigi be mar taraju'at karam jangana ko jom mabbe no mobi taraju'at ji mabbe din fo taraju'at sheikh al-albani ruttan de mabbe den holli wondema kambe tigi be jaba jokkede piji mabbe din fo kambe tigi be jabi ko be bashar mo wodi hay defte mabbe go hadithaji di watta waqf be jaba se linde be jaba lo inde ka irwaul ghalil yimbe tato rewi e mayre kambe e manaru sabil dimbe tato rewi e mayre kambe adi rewde e mayre be widefte irwaul ghalil no wodi wardo ne takmila sala ali sheikh no yewti no wadi hadithaji go de sheikh albani sellina sheikh at-turayfi hada benno
memide yimbe tato foti haditaaji dibe dibe memali e mudum ko on wari dum do fo ko parce que be jabi wonde ma ko be bashar yukhti wa yusib khata'uhu wa ma'jurun fi dhalika lahu ajr wa sawabu lahu ajran haray en hatte do joni taw yewtere den haray bay no wodi no gasa hedi tobe marbe ko yewtere hatira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ngara e tigi tigi mo weltani kam fota men jarni mo ya yallah yob on ko buri mo jude joddi yoba ngem fow ko buri mo jude joddi yoba kadi wombe ben kalawol kisal ko buri mo jude joddi haray wombe jentade e wombe honno wallitaade inshallah haray kaka tamata fm mondom haray hande kadi ngi bido ko tamen ko keldi kes haray do way noddude dido numeroji 662 16 33 99 628 49 75 83 haray ko toli modon katamata fm haray oustaz en min on mi weltani ko moja haray jama duudube kadi weltani ko haray mawdu mon don mari nafore molanande mole dun don holla en ko en wakilo jangem fami gollitiren assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah haray ko hombe wombe honto a ko toli modon oustaz en no jentio inshallah Naam. Ah be hibe jente on joni jente ka radio idan ahlus sunna wal jamaa kibe mari yarawna al fadla li ali baiti nabi sallallahu alaihi wasallam kibe yi ani bural yimbe sudune laadun sallallahu alaihi wasallam kono non be yana be ismadi wonde mako be masumun na alu baiti na sahaba be hay abubakar yana ka isma kono ijma'u sahaba fop sahaba ya alu bayt sifotani insha Allah hada fihi asma haray be danda ne la sallam maki la tajtami ummati ala dalala muftiyan den tumbondirta e majjere kono be yana be isma kono be mari fadl ka alla lahum fadl ustaz firane isma ko ne ta isma ko renede na wonde ma konguri alu bayt goto goto mabbe ino mari yettete dalil na abubakri na umar na uthman na ali ko woni sibe tumbodiri be fop mabbe dum ko dalil insha Allah dum enet ijma'u sahaba naam on jarama fota hara yi tokora dum do naam assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ko hombe wombe onto naam ko toli modo musa zeno gentio No, Allah fewne yafa bu ko no woni on jaram wa alaykum salam haray kadina bid'a mo yo ala bid'a bondo kalima bid'a taw kongol se ni bid'a kol woni bongol taw ngol dambatake ko moddi ina ma bid'a boni ka ina don bid'a wonata hasana hande kadi ande bid'a ko ko hebbita gol e Allah bid'a ko hebbita gol e Allah ne laado dum holli ko hunde bonde ne laado maaki kullu bid'atin ko dalala kala bid'a ko majjer kullu dalalatin finnar naam haray dum don holla en ko en wakilo jangeng wano jangoni ko e asewe assalamu alaykum wa rahmatullah
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Ko hombe hombe onto? Muhammad Ali Ambi. Naam ko toli modon. Jaama wetana. Inshallah. Yalla yobbo on walle fonno wallo. Amin yalla yobbo ngam fo. Ambi afero dina. Naam. Afem ka yalla dabbe to ko hadde mo moda. Mhm. On gonga makko don jettete ne laado sallallahu alaihi wasallam jetti jabi gonga sheitaneru no wonira sheitaneru dun janni o en esi da walade jangoyatal kursi alla reynete e amen haweta ne laado maki sadaqaka on o gonga nima bo wakadubun kono ko feno assalamu alaikum kono ko feno inshallah continue ustaz continue haray ko feno o wala nima gonga si ustadijo wondo wo wondo woni na ustadijo kala wolan don kongol hawrondirgol e dalil kader tere ka sunna taw ndaru kaari ko ustad na ustad sino hawrondirika nelaado maaki kon e ko woni ka deftere kon jette sino lundi hay si ko ustadi jetaw jettu taw jette ko goddo gollata hay nelaado sallallahu alaihi wasallam piji gobe wadaino hara ko hertanibe en jokkata be majji few dum holli haray goddo na ko tentini enen be wona annababe be jettu e meden golleji men di kala ko yirdo goddo lande dum don no windi so no windaaki jokke ko yamir tan kon tay no windi ko non mi fami naam naam assalamu alaikum wa rahmatullahi ko hombe wonbe honto awa yawne lero mutike yawne yawne lero mutike dun don en yewtino fi dun non dun don en yewtino fayda wobbe no do ko be yewtirta naam haray dun don en yewtino ko laabi poy naam kay be do no haton jini no wawa hendo don hendoron datego naam don non jento e kalanno de on heba don numeroji di hendoroito don inshallah naam bon haray en weltan ki Allah subhanahu wa ta'ala jarni ustaz Muhammad Mawla Abdusso rahimahullah wa ra'a haray en jarni be ben karadio ga fo gollobe ga ben haray en weltan ki Allah subhanahu wa ta'ala naam haray hede munyintino kadi beedo karamo ko e meden ustaz Muhammad Taiba haade ngandi baabe mabbe Alhaji Muhammad Ba jammaabe sigansor naam wonbe kolo mado haray hibbe feddini hande e telen 0h 15 be faati inshallah haray surugol be ngol ko telen 16h haray kam mabbe kolo mado wona surrede inshallah haray jamma on hino yallina ma en to ke Allah yalla yafo be haray be yimbe al janna amin haray yama on hollita kala hato jindo arbol tawta tawa yani faati den ka surugol haray ko 16h woni surugol ngol inshallah haray ko mawbe kelbube darani be haray kare ko kolo mado haray ko kolo makama be haray ko dum do marno den ko andintine on jaram haray on waynanto en do bay haray ler ndam battike inshallah inshallah haray do ler men on battike haray hewti ka won den waynondirde don haray kono wakkilo den jogoten jogito den ko en he honno ko en waynondirta e mun henya dulle ko di do numeroji be do musibe men do haray ko to Muhammad Malado do be wadani en do yewtere labande
foti haray do en jogi numéro ji be do din haraka honno ka wondo wo ka wondo haray on wawa yi naftorde be inshallah haray min o mi weltani ke be fota ko mi fala tumbe de nafore ko mi hebi do ko honno wana o do hadisa mo wi ma horata ke asewe do addani ma dalil o do hadisa watana lila a bubbindira do piji hewdi kono yino be makiri do ni be labbinani en do poy be beydani en dun no holla en sen wakilaaki jangude moja famude moja gollitirden ko seddiko haray tigi tigi on en wonay katawata hiden weli majjinde haray yo Allah on dandu en dum haray tigi tigi on me weltani ko moja edo wayi makude numero mon on apre men kadi men jonna numero on ko 621 94 77. Luite yawnu ko ngol sedo stage wobbe arana windude 621 naam 94 naam 77 naam 58 on jaara mal assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah haray ko Muhammad Malado woni inde den ka inshallah haray min ko numero 628 08 87 07 et 664 33 06 56 haray tokora naam min kan radio moral on toujours ko 622 naam 98 naam 97 naam 21 haray la jogi 27 naam 39 naam 78 naam 78 inshallah 627 naam 39 naam 78 78 naam ala yon non kadiko orange jo inshallah ala ko di do numero ji onti hen dota la inshallah welnen do on weltana mo jarna mo fota haray wallahu on yobo on ko buri e moddu de joddi haray ko do won de nge wayno dirde hande kadi nge bi ko tamen do kadi ko keldi katamata fm do haray on weltana mo jarna mo fota haray yibe wi'a yo Allah on yafo fe yimbe bembe fu mabbe haray yo Allah on yafo julbe fe yimbe bembe fu o yafano en enen kadi bakatu jidi ngo dande wadgol goddi go o koran kala ko nafata ngadna lakhira o dande kala ko lorata ngadna lakhira rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.